Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e tongande en ko jangunɗen ko. Eɗen gandi ko ɗeɗo karfeje 4 jangano. Hande noon aɗa tonge alluwal gotol ɓalloma. Ɗo woni dental Dina TV. Wonande mo waɗano abonné mbaɗa dental Dina TV jiyangal. Jata ko YouTube binda dental Dina TV jiyangal. On saha dendagal ko janginano ko nanton moftani on. Nanton moftani on. On kadi wonɓe hemɓe e wonɓe bangeji goɗɗi ɓe. Numéro mon nani 77 906 14 81. Mbaɗon hen ballal mon e jingere mon e galle golle jangde. Onon mbi ko yiɗɓe jangude. Onon mbi on jiyata e bindi. Onon balle hanjon bindi. Wadde balle jingue hoto hay goto ɗaw hoore mum e moƴƴere nde. Oɗon balle oɗon jingane oɗon gandi komin gollirta ko wona jeelamen. Courant min jeeya, wifi o min jeeya, connexion min jeeya. Ko hemin dewata min jetto on min mbawa goldirde e moɗon. On kadi hoto dañi tan kala monta moftoyon itte hen seeɗa, cire hen seeɗa nannan ɗo. So Orange Money, so Wave, so Western Union gara mbaɗe hen. So mbaɗi hen on balli koye moɗon, on balli kadi golle jahoje ɗe. Hoto hay goto ɗaw hoore muɗum. Dental Dina TV nani. Numéro ballal ngal nani ɗo mbatta ballal moɗon. An ballawo andi ko mbawɗa waɗa hen, juuɗe potani. Goto kala fiñira mbadi muɗum. So waɗi ha gayni noon ene wawi noddude e numéro he yo WhatsApp o haala inde mum, yettode mum, ko min kaari gonɗo wuuro kaari, waɗi hen nangga ko mbawmi. Ɗo woni windande gonde. Ɗo noon ko alli mo jangunoɗa o woni ɗo. Ayi ɗo ko baamo jangunoɗa o woni ɗo. Ayi ɗo ko taamo jangunoɗa o woni ɗo. Ɗo ko ha gasi ɗeɗo 4 jangunoɗa. Ko ɗo noon gandata ɗiggi walla ɗiggani. Saabu a yiiɗo allif o mbiya an mi janguino allif, mi janguino allif jowiɗo, mi janguino allif taƴƴo, mi janguino tiguinte. Ɗo kadi sa waɗo tan andu ko janguinoɗa ko a famano ɗum. Ɗone ko ba jorɗo woni ɗo. Mbiya an mi janguino Djibrou Ba, mi janguino Djibrou Ba, mi janguino Ba jorɗo, mi janguino Ba jorɗo. Mi wiyanama so adima yo wani hakkunde bindol ko yowani, sara bindol ko yowani, serdima yowani. Ɗo gandanmi mi wawi walla mi wawani. Ɗo sa janggani ɗo tan andu a suwa wawde taw. Garana oɗo taamo jangunoɗa o. Ko ɗo so adima yowani, hakkunde bindol ko yowani, sara bindol ko yowani, serdima yowani. Wadde ko ɗo woni Djibrou Ta. Ɗo ko Djibrou Ta. Ɗo ko ta jorɗo. Ɗo ko ta jorɗo. Ɗo sa janggani ɗo tan andu a suwa wawde taw. Ala mi refto ɗo tan janganta hoorema watta wona wattide bindi. Ɗo woni suun endu nani, suun endu nani, suun endu e suun endu e suun endu. So adima yowani, hakkunde bindol yowani, sara bindol yowani, serdima alama wonde yowani. Ngal ɗo allel gotal tongan mami ko jangunoɗa ko ɓadoma. Sa janggani ngal ɗo tan andu jangdema suwa tawa an mo wawani o. An bawɗo jokken mo wawa o jangga ha wawa abbo en. Ñalawma goto mbawta ngal. Saabu ko arno ɗe balɗe foof artirama ɗo, tongama ɗo ko ɗe 4 gonno. Allif, allif jowiɗo, allif taƴƴo tiguinte nani. Ɗo woni allif so adima nani, hakkunde bindol nani, sara bindol nani, tiguinte. Wadde andi woton ko allif e tiguinte. Ɗo jangganoma gasi. Wadde Djibrou Ba tan wuuri e Ba jorɗo. So adima Djibrou Ba, hakkunde bindol Djibrou Ba, sara bindol Ba jorɗo. Ɗo Ba jorɗo gasi.
ɗo woni juburta so adima juburta hakkunde bindol sara bindol ko ta jorɗo alama wondi haygo ta jorɗo gasi ɗo woni hunde endu so adima yowani hunde endu hakkunde yowani hunde endu sara bindol yowani hunde endu so sirnim yowani ɗo noon woni ko jangete ko allifaji ɗi fof ɗo ɗi mbawete jubur ba e ba jor fof ɗo wawete juburta ta jorɗo ta saqiru ɗo wawete ɗo woni hunde endu ɗo tan mbiyata allif mi anda ba jorɗo ko toɓɓere wotere less ta jorɗo ko ɗiɗi dow hunde ko tati ɗo ko goto waɗata less ɗo ɗiɗi waɗata dow tati dow gasi ni tan ceerda ɗo ha mbawa ɗo ganda ba jorɗo no windirte fof ko nandi ay mbaɗani ha gayna toɓɓa less ay battani ha gayna ɗiɗi dow battani ha gayna tati dow wadde ɗo ko allif nani ɗo ko ba jorɗo nani ɗo ko ta jorɗo nani ɗo ko hunde endu gasi wadde ɗo allif ɗo ko allif jowiɗo ɗo ko allif taƴƴo ɗo ko teginta gasi ɗo ko juburu ba ɗo ko juburu ba ɗo ko ba jorɗo ɗo ko ba jorɗo ɗo ko juburta ɗo ko juburta ɗo ko ta jorɗo ɗo ko ta jorɗo ɗo ko hunde endu ɗo ko hunde endu ɗo ko hunde endu ɗo ko hunde endu ɗo tan tongan mami ko jangunɗa ko fo lawol gotol ɓallo ma ƴetta kuƴol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗum ɗigga wadde no an mo jeenoke heno jiɗɗo jeeyede heno waddental diina TV dendagal ko janginano ko ha ko sakki janguede ko ɗo mofti gara ɗo keɓa ɗo naata ɗo aɗa janga aɗa wawa aɗa janga aɗa wawa ballal ma noon rewa ɗo min jiiya anne a woni ballowo teskede a woni balleteɗo a janginama wallede anne ga deftoɗa ballal mbaɗa ballal ɗo 77 906 14 81 jaɓa wallodirede aɗa walle wallu kono ɓuuri bonde foof ko aɗa walle ƴetta kalma mofta mbiya kalma kal mematake an noon ya mem kala goɗɗo ɗum nafata wallata jingata ko jingata aɗa jingani aɗa walle anne yo worde ƴettuɗa junggo mbaɗɗa e poos itta ko nafata nanana min ɗo yetto min waɗe keese renana min golle jahoje ɗe so courant to wifi so woto connexion ɗo kay nande famde so portable boni itte soode so tawi ordinateur boni itte soode kala ko arani yiɗama soode heɓatake ɗum noon ko min kalani on ɗum kadi bagguini on ɗum kadi mbaɗon hen naftoro ɗon ko nafete ko ƴette kuuɗi e karneji mbaji jangon ɗigga ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina alluwal gotol ngol ko jangono ko nan ɗon